weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to babaɓe to hayre gollera to hayre mbara to hayre law to murtogala to belela belel urguela to darila barka to wuro ali gueɗela ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk wide ha to galle ceerno ndiaye baro to hayrana noadiɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie société cinéma ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi production record hitande 2022 nde saabu ɓe mbaɗi production kene ɓuura sappo e tati piccal capantati tati million tonnes to leydi Sénégal diddalal andalu nde wittegal wallu Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe jaadani ɓe tawtoytake kadi ko fati e concert casserole woni tigui hongude tasaji e casserole uji mo wallu Sénégal mo diɗal landa bitegal yewi askan wi yiɗi yuɓɓinde ñalawma hande walla jamma hande to leydi Mali 49 militaire Côte d'Ivoire naɓe nangaɓe ne coka nder leydi he guila lewru juillet ñande alkamisa e aljuma hanki ɓe darima yeeso ñawoɓe ɓe taƴanama monemaɓe kala duuɓi nogas e kaso tawa ene wondi e million ngaji ɗiɗi amanda to leydi Égypte wat boniɓe ɗiɗo seɓɓitiɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi jangu mumen e police ji joguinoɓe nden kay kisala to canal de Suez ɓe mbari police ji tati ɓe mbarmini nayo woɗɓe to leydi kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Allemagne kalene jaltugol aduna papa Benoît XVI ma jaa ha to leydi Brésil to leydi Ukraine ha to leydi Syrie e to Cambodge bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadino ɓala walla edanowal kala ceerno jibisi ko labdo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida sirola wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe darorade e rewɓe ɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene yaron worɓe usuraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ne safra wonduɓe kista wonduɓe cholestérol tension diabète asthme ɗojo duumiɗo ɓanduji ɓuutoji ceerno jibisi ene jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ta ko ɓeydoje arsigaji e pittoji dabaruji ceerno jibisi ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno jibisi ko bawɗo listihara labdori leydu ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayyi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum a waɗi no wirumani ko famɗi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi wonande dendagal kilineɓe mum yiɗɓe waɗnede listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde listihar tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele e takkiɗe leydi Sénégal ñamoje franc CFA kala ko 4 mbuɗu numéro makko mo wonildirte on haalis noon wonande ɓen yiɗɓe waɗnede listihara ko numéro Wave ko numéro Orange Money ko 77 653 03 67 kala jiɗɗo noon jokkodirde ceerno jibisi e oɗo saaha joni tawateɗe nder leydi Sénégal to Wourossogui numéro makko appel to leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp ceerno jibisi hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde tawateɓe nder leydi Mauritanie base makko to leydi Mauritanie to Nouakchott ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ko bawɗo golle ɗe labde reedu kañum numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno jibisi ne wiye dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde nder leydi Sénégal kala so Dakar so Tamba so Bakel so mbawɗa wonde kala so Touba
soraniru to ferlo kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma yette hano hannirta ni kono noon kadi dendagal kille makko kala leydi e kala continent to gonɗa so tawi a jokkodiri e ceerno Djiby Sy on pamodiri ma leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Wourossogui so tawi a yettima ha to Wourossogui a ari ha Carrefour to lawol faade Ogo so tawi a ari ha Fandima Sar Guenale ɗe en face Guenale ma yi étage mawɗo koye nder on étage ceerno Djiby Sy tawete ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. musidɓe tedduɓe funnange hirnange rewoy worgo sahale baleri jam koy are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde sit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene danɗo faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore biira capantati e goo lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓossoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie putoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi inauguré aljuma hanki o to ɓogge systéme taw ko systéme d'approvisionnement ko fati o portable woni ndiyam labɗam ndiyam moƴƴam labɗam tawi ko systéme o noon siggata ko ndiyam gila ummade to maayo welgo to o siwta ɗum o sigga ɗum hano hanniti ni ha ɗum laato lo portable woni ndiyam labɗam moƴƴam yarde tawi kadi hattani on tawi kadi hattani muɗum on station ene hattani muɗum ko temedde ɗiɗi e sappo mètre kiba kala waktu ene wonde ligne taw ko ligne électrique woni ligne courant mais puissance muɗum ko temedde capanɗe joyi kilovolt wondude kadi e des station pompage bawɗi kay pompude temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati mètre kiba kala heure tawi goto majji kala ina jogui réserve muɗum woni tigui londe mawde no fewi nden londe noon ina nawa ha temedde joyi mètre kiba wondude kadi e réseau canalisation goto hen kala
réseau canalisation mum ene guime ha kilométre uji 4 tawi ko tiwoji canalisation tawi diamètre ɗiɗo na tiwoji ko diamètre mawɗo no fewi hen tiwo kala diamètre muɗum ko 400 mm yidde horjo leydi ndi noona kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani yidde mo kay ko wallude wuro Bogge ko taari ɗum kala no sertiri e ɗom ka haalaɓa golle ɗe noon jaru mum ene guime ha 1 milliard 200 millions woni milliard e fayi temedde millions taw ko haalisa ogoya e limore hinde nde haalis o kala noon yalti koye jiifaji laamu leydi Mauritanie mbiɗen fandare laamu ngu kay ko yidde wallude fate wuro Bogge ngo no sertiri e ɗom kam ɓe mbawa hebde ndiyam taw ko ndiyam laaɓɗam ndiyam moƴƴam no fewi hono jaagogal kalfinaɗo ko fate hydraulique woni kalfinaɗo ko fate diƴƴe assainissement nder leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ɗeɗon golle halfinno ɗum ko génie militaire ne golli golle paydi no fewi tawi ne hormi dendagal normuji ko fati e caractéristique e normuji technique jamiraɗi ɗi kala ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men sinim ko société nationale industrielle et minière de la Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi chiffre d'affaires tawi ko record ko fati kay e jeeygu minere e hitande 2022 nde ɓe kolliri noon ɓe keeɓi kay saabu ɓe jeeyi kene ɓuura sappo e tati temedere kene ɓuura sappo e tati piccala capantati e nayyi woni 13,34 millions taw ko tonna ko hikka noon woni première fois woni lawol garwindigol kay koɓe jetto oɗon tonnage saabu record moɓe joguino taw ko hitande ɓe ɓurno yeeyde ko fati minere ɗum on record wonno tigui on record moɓe joguino wonno ko 13,27 millions de tonnes kadi ɗum wonno ko guila 2016 kabaru o noon o sakti ko yandere batuji ɗiɗi e joɗinoɗi tawaɗina batuji noon joɗinoɗi ɗon batuji ne joɗino koto Nouadhibou e to Zorata tawi ɓe mbaddi ɗiɗon batuji ko ya délégué ji gollotoɓe e nder oɗon société biteɗo cinéma batuji ɗi noon tambi batuji ɗina batu gadano o noon batu gadano o noon ko directeur de production hono biteɗo Mohamed Abdallahi kañum joɗino e mabɓe batu ɗiɗo bo o noon addino oɗon batu ko directeur de siège d'exploitation hono Mohamed Melanina ɓe kolliri noon gam hollirde weltare mabɓe kay e golle gollade ɗe e yidde weltinde feccude weltare nde e ɓena gollotoɓe nder société cinéma ɓe kolliri noon mabɓe kala heɓ ko wiyete gratification mabɓe mbaw hebde gratification kene ɓeydo hen ɓeyde gratification mabɓe ɗon kene qime ha 20% woni nder temedere kala mabɓe ɓeyɗen hen nogas e salaire de base mabɓe wondude gratification o foof taw kadi yoɓdete ko lawol gotol mabɓe mbaw kadi hebde ko wiyete indemnité ko fati e lewru novembre ndu wonno fandare noon wonno fandare ɓeɗon ardiɓe société cinéma hitande hikka nde noon ko wadde production kene guime ha 13,5 millions de tonnes ɓe jettima ɗum haaɓe mbawi datta ha ɓurti no fewi hono directeur ji ɗiɗi kala noon ɓe kolliri ɓe jetti tigui ɓe kolliri weltare mabɓe ɓe jetti ɓe mani ɓe jarni ɓe mbaɗi félicité dendagal gollotoɓe e société o kala ɓe kolliri kadi wonde objectif mabɓe 2023 woni hitande dartode janggo nden production hitande mabɓe nden hitande noon woni objectif mabɓe woni fadare mabɓe kay ko beele ɓe mbawa siggade ha 1.4 millions taw ko ton ha joni ko leydi Mauritanie kadi ren jen ha to wuro Birmougrine noon oɗo saha kala ene hollirati koko taƴodiri ha laaɓi e ko hedde leydi Mauritanie kala saabu kay jogade ɓe woɗɗude wuuro ngo e wasdeɓe jogade lawol moƴƴol ɗum yanti kadi réseau ji ɗiɗi taw ko réseau téléphone mobile woni biyeteɗo Mauritel e biyeteɗo Matel kala mbawanoɗo kay jokkodirde yimɓe e wuuro ngo e oɗo saaha joni ɗina réseau ji téléphone ɗiɗi kala koko kuppi ɓoggi men koko kuppi Matel e Mauritel kala koko kuppi toon e oɗo saaha kala e wuuro ngo tigui ene wayno koko taƴodiri ha laaɓi ɓe kolliri noon ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto noon e ɓen ardiɓe ɗiɗon société ji ɗiɗi woni Mauritel walla Matel haalnaniɓe tigui holko saabi kay oɗon kuppira yimɓe hewɓe noon ene cikki kay ko wasde ɓesnude wuuro ngo wasde ɗum hewde yimɓe e tawa kadi ɗum alana gartam ko fati e jencude wonande kay ɓen halfinaɓe ɗiɗon société ji ɗiɗi téléphone mobile ko ɗum tigui addani ɗumen kuppude oɗon réseau ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen coalition tawi ko pro Aziz woni tigui coalition gollotoɓe Mohamed Abdul Aziz men oɗo wonde hoore leydi Mauritanie yinnoɓe yuɓɓinde asata hande capantati e goho lewru bowte meeting molanteɗo ala to Rosso to wuuro Rosso ɓe kolliri noon wonde ɓe keeɓi kayit on kayit noon ko hollirde wonde ko interdit hono Mohamed Abdul Aziz men oɗo wonde hoore leydi ndi
kadi ponnoɗo kay arde tawtorede oɗon meeting ko interdit wawde kay arde e nder goɗon wuuro tawtorede oɗon meeting walla tigui ƴettude toon konngol ko waali woni gouverneur du Rosso kañum tigui yaltini oɗon kayita kamɓe noon oɗon plateforme noon tawi ko plateforme moɓe inniri plateforme tigui tawa ko plateforme moɓe inniri Mauritanie ini woni tigui Mauritanie nangodiral gam yidde yettade pandaji mum kay e beltale hakkude leƴƴi ko ɓen kolliri tigui wonde taw kadi on plateforme guilay PFE mum ha e jibinede mum foof koto paari lamorgo leydi France ko toon tafano ɓe kolliri tigui taw kadi ko Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoore leydi ndi wondude e yoga e yimɓe taw ko ardiɓe tal flam tawteɓe leydi France kañumen ñodino coosi kay gona miijo oɗon plateforme ɓe kolliri hen mette mabɓe fewi noon oɗon plateforme ko kay koɓe kaɗa wadde meeting mabɓe walla ko hooreje mabɓe hono Mohamed Ould Abdel Aziz ko wawi kay haɗede tawtorede oɗon meeting ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie kedden ha joni galle lamorgo mo leydi Mauritanie ɓe ɓayyini décret on décret noon ko hollude wonde biteɗo madame Irahiba Hamoud Abdel Wadoud gonnoɗo directrice générale laboratoire national des travaux publics woni directrice LNTP on mama e oɗo saaha joni chargé de mission to primature o meeɗino wonde kadi directrice générale adjointe to radio Mauritanie o wonino kadi mandaji ɗiɗi deggodirɗe hoorejo catala bitengal SNDH woni commission nationale des droits de l'homme e oɗo saaha joni kanko waɗa tigui kanko waɗa e oɗo saaha joni chargé de mission to primature ha joni ko leydi Mauritanie keɗonen aljuma hanki o kikiɗe kirɗo Mohamed Cheikh la Ghazouani hoye gendi Mauritanie gonnoɗo e jillu mum gollal to Ayouna ha to Boggue o jofti e nder Nouakchott lamorgo leydi makko o waɗi toon noon inauguré e lancement puɗɗogol inauguré golle kewɗe gollade e lancement kay ko fati e projet ji kewɗi taw koko fati e eɓɓoje naftoje ɓamtoje ɗindi o tawi noon ine ari jaɓɓademo ha to bo wallade diwoje ngal tum situ Nouakchott hoore jagoɗo makko Mohamed Ould Bilali Massoud e yimɓe gouvernement makko addane o nde o yahata nde noon o yahani goto mo yaade cité timmuɗo no fewi omo yaade noon e biteɗo Moulay Ould Mohamed Lakdaf on ko ministre secrétaire général à la présidence de la république wondude Mohamed Ahmed Mohamed Lemina on ko ministre diagogal kalfinade ko fati e gueɗe nder leydi wondude Sidi Ahmed Ould Mohamed on ko ministre kalfinade ko fati e kodki e de l'urbanisme wondude e nani Ould Chouroga on ko diagogal kalfinade ko fati équipement et transport wondude Sidi Ahmed Ould Taleb Amar on ko ministre kalfinade ko fati digue assainissement wondude Tala Ousmane on ko conseiller à la présidence de la république e woɗɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen diɗɗal lunde bitengal wallu Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe tawtirtake manifestation mo yewi eskan wi yiiɗi yuɓɓinde jamma hande o saaha kay nde hoorejo leydi ndi foti wadde discours muɗum taw ko discours ko fati tigui e fin de l'année kamɓe noon yewi eskan wi holliri tigui koɓe waɗoɓe ko wiyete concert de casserole woni koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe e booli ɓe jogui tasaji e barmeji e kasteloruji ɓe konga hollude leydi ndi tampi lorli kamɓe noon diddala bitengal wallu Sénégal wonɓe kolliri tigui e gardade kaya hoorejo commission mabɓe bitteɗo commission chargé de communication mabɓe to hono biteɗo Nafissatou Diallo holliri tigui wonde yewwi holle tigui wonde wallu Sénégal tawtortake oɗon concert mo casserole ɓe kolliri noon o holliri noon gueɗe kewɗe ɗe yewi eskan wi yuɓɓintedira leydi he hewani disnade ɓe ko wayno tigui ko wayno e saaha kay mo yewi askan wi yinno wadde motion de censure ko fati e laamu Amadou Ba ɓe tintinaka ɓe teddiniraka e gueɗe kewɗe goɗɗe ɓe kolliri ɓe teddinirtaki ɗum ko ɗum saabi noon kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha joni ɓe mbawata tawtorede ko fati oɗon goɗon seppo taw ko concert de casserole mo yewi askan wi yiiɗi yuɓɓinde ñalawma hande o ñande capantati e goho lewru décembre e saaha Macky Sall horejo gendi ndi woni kiri e yuɓɓinde discours muɗum kanko noon hono bitteɗo Nafissatou Diallo holliri kanko yaadiɓe makko ɓe goni tigui koye heblanade ko fate plateau on plateau noon ko yidde kay caggal kay nde ɓe ketti discours horejo leydi ha gasi ɓe mbawa tigui wadde ɗum décortiqué ɓe tigui wawde horkidde ɗum ha ande ko woni e nder discours e kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Medina Baye ne tawe sunare mawde no fewi guila aljuma hanki o jaltugol aduna sokhna Latifa Haydara noon ko ɓi Sherifa Yahuta Haydara ko ɓi Sherifa Ibrahima Haydara
ko nene muma biteɗo fadila baro ko aljuma hanki o noon hoti e joomi ko o yito Madina Baye o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e goho o jeeyano noon o jeeya koye galle shérifaɓe to nokku biteɗo maɗɗa muli enen tawedera leydi Mauritanie o wiyete toon to leydi Mauritanie ɓe ɓuuri andirdemo ko Mintu Wahu ko tanuma Shérifa Seydou mo Casamance dow inde ceerno Habou Diallo horeje heble sukaɓe Afrique e ceerno men ceerno Yaya Lito Kaolack innudi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotoma yafoma harnamo el janna kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to wiyete Ñanninga brigade gendarmerie mo Ñanninga ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi taw ko nawannoɓe yimɓe e ɗanne suuɗere woni clandestin ɗum noon ko yinnoɗe yaade Europe ko ñande aljumano gasa jeenayi lewru bowte gonɗen ɗo ko nden tigui oɗon réseau yiita ɓe jiiti noon koto wuuro wiyetego Waranga Serera ko nde gendarmeɓe noon keeɓi habaru labɗo ceera wonde kay ɗanne suuɗere woni clandestin ene yiiɗi tigui ene heble nder wuuro ngo ko nden tigui ɓe mbaɗi descente surprise woni tigui ɓe jippe mabɓe taw koye bettere ɓe mbawi tigui tawde toon yimɓe hewɓe no fewi yimɓe jeeɗiɗ taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeru mbiyama hen teeɓa wondude ɓe tawi toon 50 bidon de essence tawi bidon hen kala ne waɗi litre uji nogasa essence e guura tawa kadi ko tigui e guura he ko fi ko fati e joɓaji mabɓe ɓe teɓama noon e oɗo saaha joni tawama kamɓe pasiruji ɗi woni tigui taccananoɗe yimɓe ɗanne suuɗere koɓe luuɓi toon galle on galle ɓe ƴetti ɗum ko ujunaji sappo CFA kala lewru kala noon neɗɗo mabɓe moɓe gaddi ko hen ɓe jippinta ɗum hande ɓe dañani ɗum lawol kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen combat taw ko lamba mawka no fewi ne tijja ñalawma janggo o tawi ko premier lewru janvier hitande 2023 on combat noon ko hakkude Balla Gaydé ko kañum sippirta e Boya Ñanga ko mbiriji ɗiɗi noon e oɗo saaha joni wonɓe saaha mumen dariɓe nangue e hoore mumen ko combat noon a horiska no fewi ha tenti noon wonande on biteɗo Balla Gaydé ko oɗo kono oɗo combat noon ko hono oɗo combat yaltinno biteɗo Yekini ha laaɓi e taw ko Yekini gonnoɗo roi des arènes kañum oɗo combat yaltinnoma ha laaɓi e senna taw ko fati e lamba kanko Yekini noon sippirnoma fodde duuɓi sappo e joyyi o meeɗani liɓede hay lawol gotol so wona tigui e oɗon combat bannoɗo tawi kadi on combat ko biteɗo Gaston Mbengue promoteur kañuma yaltinno ko on lamba tawa kadi omo rokkunomon e mbiri yimani hen kala temedere million so tawi noon ko oɗo combat baɗowo janggo hakkude Balla Gaydé jaro duuɓi 56 e Boya Ñanga jaro duuɓi 23 mone mabɓe kala ene limine 60 million woni 61 million ko ɗum tigui woni oɗon combat ñalawma janggo woni kikiɗe janggo 31 lewru décembre so tawi kay ala ko yanti hen habruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehli men Amadou Isa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah asalmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji gaɗanɗen ɗo e radio Zig FM kusi def ko catal wiyete ni ɓe jooɗima hanki ɓe ƴeewi jangde nde gila hitande nde dari ha hitande nde maayi ɓe ƴeewi wittoji mabɓe ɓe mbi jangde nde ne yaari yeeso ina wayno janginoɓe ɓe e janginteɓe ɓe fof jangde nde ina yaari yeeso e nde ɗo hitande Abdoul Mbaye eɗen gandi o waɗi candidat 2024 ha feere candidat makko kanko ko jaho présidentiel ɗum noon ina wayno maire wuuro ngo Ousmane Sonko kanko de o holli hen mette makko o wi Khalifa Sall haali ko candidat kanko Abdoul Mbaye ko candidat kanko de wona ɗum wonno koɓe kalduno wona ɗum kadi ko yiɗi o yino kamɓe fof koɓe gona wodde wotere ɓe ndenda ɓe jaltina candidat mabɓe taw ko goto ɓe mbawa libde président de la république so ɓe mbaɗi candidat ji so tawi kanko o nanni 3e mandat o heeɓi ina wayno o fiyaɓe kadi ɗum noon wona ni o yiɗi e rewɓe Casamance ɓe nde won koɓe kaali ɓe mbi kamɓe ɓe gurno koye demal ina wayno joni noon rewɓe ɓe natti remde faruji ɗi kadi ina wayno geeƴi o hepti ɗum ha laaɓi ɗum noon ndiyam ɗam lamɗam ɗam naati e faruji ɗi yadata e maaro ɓe kolliti laamu ngu yo waw daranade ɓe wawa walludeɓe beele ina hangonoɓe ɗam ɗo ndiyam wasa nadde e faruji ɗi so tawi kadi en ummima ɗon eɗen gandi andu guisam ko cakal doctoreɓe wiyete ni ena sandi galiste en kamɓe de ɓe goni koye hofgo juuɗo fodde balɗe 3 joni ina wayno eɓe gulliti salaire mabɓe o e nder Casamance doctoreɓe ɓe ma won lebbi 7 ha joni jiyani salaire mumen
ɗum noon holto fawi yo ɓe mbaw tottede salaire mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade 54 holɗum tali mawɗo gonɗuɗo e nder Ziguinchor kanko de o waɗi gollal makko kadi ngal wowi wadde accident waɗi holɗum ina wayno autoji ɗi perɓodiri e Jakarta goto ɗum noon waɗi mayɗo goto waɗi bilsuɓe jeegomo addi ɗum noon ko camion ina paani e dow 54 o mata waɗani panneau solaire ha yimɓe ɓe mbawa andude wonko paani ɗo henna ɗum waɗi 5 heures subaka he ɗum woni ko kewi ɗo e nder 54 weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokku walde jaam. Allahumma amina seydi Kebe eɗen mbiya tan jomma ɓen dognoɓe autoji jomma autoji kala nde mbawata sodde ko wiyete triangle de signalisation ko famdi kala hayso ko triangle uji ɗiɗi tawa so ottoma paani aɗa waɗa goto yeeso goto caggal yidde andinde kaye autoji garoji wonde hol danger walla oto panɗo nana yeeso mabɓe walla caggal mabɓe saabu accident ji kewɗi ko ɗum heewi sabade ɗum seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande aljuma nogas jeenaya lewru bowte gonɗen ndu subaka law dawruno e nder leydi Sénégal dawruno e nder leydi Mali ɗaccona hague ko fati e ñawore 46 militaire taw ko militaire Côte d'Ivoire naɓe nangaɓe ne cokka e nder leydi Mali guila lewru juillet 2022 ñawore nde noon waɗi koto cour d'appel hamo Bamako ɗum fuɗɗi ko sanga 9h subaka kamɓe 46 militaire kamɓe kala ɓe mbawi arde ɓe darima yeeso juge ko polo taw ko hujjkintoɓe joyo kañumen tigui mbawi tigui arde tawtorede wadde ɓe assisté ñawore nde noon waɗi koko wiyete huis clos woni tigui hay jandiyanke goto ala tawtorede nde ɗon ñawore nde noon ñande aljuma nde kayi ñande aljuma nde 53 lewru bowte kamɓe 46 kala ñawore nde noon mbiyen nde wawi ɓamtude ñande aljuma nde fuɗɗino ko alhamisa nogas jeenayi nde waɗade dartina ñande aljuma nde kadi nde ɓamti caggal kay kamɓe kala kadi ɓe mbawi darade yeeso juge ɓe daari toon ko juuti noon caggal nden noon nde ñawore nde gasi ko ɗon tigui kamɓe 46 militaire kamɓe kala ɓe mbatta e autoji tawne wonde escorte mawɗo no fewi dadiɓe jogitiɓe ha teddi mbawi kadi wadde ɓe escorté ha nokku to ɓe uddonoto caggal ñawore nde noon parti ji ɗiɗi ɗi kala woni to banggue laamu e to banggue civil kadi parti civil hay goto mabɓe hay déclaration goto ala ko waɗi ko fati e nde ɗon ñawore ko waktuji seeɗa pawi hen ko nden tigui hono procureur waɗi communiqué mum procureur de la république waɗi communiqué mum e nder communiqué noon hollidde kay wonde 46 militaire kamɓe kala ɓe ñawama koɓe tuma ko so yidde bonnude leydi ndi tawtore tawede kayne jogui arme taw ko arme de guerre e nadde e leydi he natirani lawol e yidde tigui derguidde walla bonnude leydi ndi holliri noon kamɓe 46 militaire mone mabɓe kala taƴanama duuɓi nogas e kaso tawa kadi jomum yoɓa million ngaji ɗiɗi taw ko amande kadi wonde dendagal arme maɓe tawra o kala arme o kala heɓtama ha laaɓi artirama juuɗe laamu ngu leydi Mali woni ko wiyete confiscation so en wonno noon tata worɓe ɓen woppitaɓe ko ɓooyi ɓen tata ɓen ñawama tawa ɓe ñawira ko par coutumance woni tigui ñawe tawa tawtoraka kamɓe tata ɓe noon ɓe ñawama mone mabɓe kala ne soke kaddi gurdam mum tawa kadi ne wonde amande mone mabɓe kala million ngaji sappo tawa ko franc CFA ko ɗum woni ñawore wonande 49 militaire nangganoɓe tawa ko Côte d'Ivoire naɓe nangganoɓe kay ene cokka e nder leydi Mali yimɓe hewɓe noon ene ɗamini tigui e ñalawma hande o jamma hande so tawi hoorejo leydi ndi waɗi discours mum ene wawi waɗaɓe ko wiyete grâce présidentielle woni tigui ɓe goppite e mbadi grâce présidentielle ko wawi wonde yeeso noon daɗani guite walla ko wone lahala daɗani juuɗe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni aljuma hanki 53 lewru décembre woni bowte hitaɗo junnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi bureau bitengo agence nationale de l'emploi woni ANPE ɓe juɓɓini ɓe jaɓɓima yimɓe hewɓe no fewi taw ko yidde yuɓɓinde ko fati e cérémonie ko cérémonie noon ko heblude chauffeureɓe fodde nogas e go chauffeur heblama heble moƴƴo no fewi ko fati sécurité routière e ko fati notion théorique et pratique ko fati systéme électronique ardino cérémonie o noon ko directeur général catangal bitengal ANPE hono biyeteɗo Ibrahima aga nokko tawtorama cérémonie kadi
hono madama Sissoko ko kanyuma woni horejo feccatala syndicat bitengal INT mon Union nationale des travailleurs du Mali ene teskanona laabi leydi Mali e kala nyalawma ne jobo pittaji kewdi no fewi kala nyalawma laabi di ne beydo wonde dangereuse no fewi sofrebe be kadi kewani haqilde do lawol ngol ko dum saabi kala nyalawma accident ji musdi ene bada hen jaadudi e wargoji woni faandare laamu ngu non ko yidde jettude peeje kay ustude ɗiɗon accident ji taw ko jaadoji e warnguji dow ɗiɗon laabi ha joni ko leydi Mali keddoɗen hoorejo gendi Mali colonel Azimi Koita o waɗi président ñande alkamisa ɓennuɗo no gasi ɗiɗi lewru powte hitande junnaji ɗiɗi e no gasi ɗiɗi gonɗe dow cérémonie ko fate jaltugol haralde taw ko recrutement waɗnoɓe recrutement hitande ɗiɓe hinde force spéciale tawi ko hitande 2021 2022 ene tawtora cérémonie on hoore jagode leydi ɗi wondude hoorejo CNT woni tigi hoorejo CNT wondude e jagogal kalfinaɗo ko fate sécurité e gouverneur yimɓe gouvernement hewɓe e wondude e gouverneur région mo Kulikoro cérémonie noon waɗi koto centre national d'aguerrissement mo Samanko kamɓe noon yettuɓe kala kamɓe kala noon yimɓeɓe jalogal mabɓe ko beere violé ko ɗum tigi woni jalogal mabɓe kamɓe kala koɓe beere violé koɓe kamɓe foof kadi koɓe hinde force spéciale habaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Égypte paadena aljuma hanki o sagataɓe ɗiɗo joguitiɓe hattedi jeeyaɓe seɓɓitiɓe jalte otoji mumen mbawi yande policier ji taw ko joguinoɓe nden ka ekisal barrage walla mbiyana uddu tawto nokku biteɗo canal du siège on barrage noon ene tawe nder wuuro witego Ismailia ɓe mbawi yoɓade noon policier ji pittali policier ji tati mbasi hen pittali men policier ji nayyi waɗɓe mbarmi hen mbiɗon ko sagataɓe ɗiɗo joguitiɓe kamɓe mbaɗi nguɗon jango policier ji noon mbawi nottitade hen dartemaɓe kadi mbawi fellude goto e wat boniɓe he wasi fittani muma ɗiɗaɓo ɓe mbarmini ɗum kono heeɓi fattange wawde dogde kay dogdi e gagnande muma habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Allemagne paɗena di ena ardiɓe diine e dendagal diine isayankoɓe kala tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna hono papa Benoît XVI ko mennoɗo wonde mawɗo diine isayankoɓe woni mawɗo église catholique ɗum wonno ko 2005 ha 2013 ko kanko kadi woni premier gonnoɗo kay papa gadano wadde démissionné kay e golle mum ɗum wonno ko 2013 caggal kayde église o tumano tiggueɗe kewɗe no fewi ko fati pédophilie e ko fati viol fati sukaɓe tokosɓe ko gila nde noon o kanko 2013 o wanno démissionné ha laaɓi kanko kadi woni papa gadano kay medde démissionde e golle muɗuma o yalti aduna noon ko ñalawma aseta hande o capantati e goho lewru décembre 2022 o yalti aduna ko sanga 9h34 minutes o yalti aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi joyyi to nokku to ɓe mbiyata monastére master excelsia e nder jardin mo Vatican ko toon o wuuri guila kay o démissionni en 2013 ko toon woni oɗo saaha kala noon o wonano karɗo cellal no fewi kanko papa Benoît XVI noon ko kanko lomtino papa Jean Paul II ɗum o lomtino ɗum ko guila 19 avril 2005 koto leydi Brésil paɗere Jair Bolsonaro ko gonɗo hoorejo leydi Brésil gonɗo kilsirtiri laamum ha laaɓi kejoriɗo balɗe ɗiɗi walla ñalawma goto ko heddi e laamu mum caggal kayde ɓe jano subgoji ɗi o yaduno subgoji noon o daftodirano koye mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi biyeteɗo Lula da Silva ko Lula da Silva noon heɓno polgu Lula da Silva noon ko ñalawma aleda janggo o goho lewru janvier 2023 foti joƴƴinede ko fate jappere laamu kono kanko biteɗo Jair Bolsonaro hoorejo leydi ndi o yalti leydi ndi ha laari ñalawma hanki o yaaɓini to nokku biteɗo Orlando e tawe to dowlaci dentuɗi Amérique o yeehi noon mbiɗen ko balɗe ɗiɗi ko adi ko laamu makko ne gasa balɗe ɗiɗi kadi ko adi ko lomto makko biteɗo Lula da Silva ene lomtomo e jappere laamu kanko noon o jebbilaki hayɗo saaha joni ko caliɗo ɗiɗon résultat ji sumgoji hoorejo leydi bannoɗi kay kollinoɗi wonde ko Lula heeɓi polgu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Ukraine paɗen aseta hande capantati e goho lewru décembre hollirama wonde laaɗe diwoje ɗe leydi Russie jori pettoje men e bomboji men e nder région ngaji kewɗi ɓe taraki hay Kiev lamorgo leydi Ukraine to Kiev to hollirama bomboji ɗi mbawi yoɓade fittadu neɗɗo goto yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi Corée
Corée du Nord paɗena aseta hande o armée di Corée du Nord ɓe mbawi aynade missile mo hinde balistique no identifié woni no identifié noon ɓe ganduɗa so tawi ko porte walla courte durée on missile noon ɓe beddi ɗum tigui koye maaje kaade to banggue hirnangue banggue funnangue leydi ndi e nokku numoɓe kewide maire du Japon koto leydi Syrie paɗena yimɓe sappo gollotoɓe société pétrole to funnangue leydi Syrie ɓe mbarama ɗiɗo waɗɓe kadi mbarminama hen ko wat boniɓe ɗon mbaɗi tigui jangu mabɓe mbaɗi jangu mumen e convoi mabɓe aljuma hanki o ɓe gonno ko ya bisuji to nokku kamɓe kala noon ɓe golloto ko ya usine walla société biteɗo tawateɗo to altayima to nokku biteɗo deyra e 0 ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto Cambodge udditana kabaruji men Cambodge ene tawe nder continent asiatique ñande jamma alarba nogas jeetati ene wiyata alkamisa nogas jeenaya lewru bowte gonɗen ndu ko cumo kulɓinigo waɗi e nder hôtel goto biteɗo hôtel casino ene tawe to Cambodge bila provisoire taw ko sakkere mo keɓɗen nogas joyi neɗɗo wasi fittali mum basi hen pittali men nogas joyi goski ko ɗum tigui woni ko fuɗɗi yitede wasde pittali men jiilaw kadi ene jokki musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar sawta hen ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko min seydi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Isaga Kebe kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on